Assalamu alaikum dirraɓe laroɓe men iga ɗo sare TV Kode International. Indiam Abubakar Sa'at Ganye. Hande ni miɗi min wolwa on dow ko larani hala darugo lewru. Bono ɓurna tammata ni altine on ɓe tammi larugo lewru Shawwal. Seni no maskiɓe ha ko larani andal lewru enanta nange ɓe tabbitini dow saɗan altine 8 lewru Aprilu 2024 lewru Shawwal wurta. Den nder hujjaji ko waɗi lewru Shawwal wurtata ko ha nyalomare altine 8 lewru Aprilu bo wodi dalilaji bana lewru tammi artugo nange mutugo ha ɓurna lesɗe Afrika enanta ma luttuɗi lesɗe hirnankere duniyaru. Den kanjon tammi dasugo ko ɓe wiyata solar eclipse, wato nange tammi mojugo hedi nokku America, Mexico enanta Canada. Ngam majum enen ha lesdi Nigeria enanta luttuɗi lesɗe hirnankere Afrika non tammi latugo lewru artan nange mutugo. To ngam majum bano maskiɓe tabbitini wala no watta lewru arta nange mutugo nden bo ɓe tamma lewru loran wurta ha nyalomare nde. Ngam majum bano wowa kala hitande wari banni fu ɓeɗo lutotira ha dow ko larani darugo lewru, musamman bana ha lesdi Nigeria kala hitande fu to ɗum latti julde ma bo tammi nangugo sumay ɓeɗo lutotira ha dow ko larani darugo lewru ha ɓe heɓata woɓɓe feere ɗo wi'a ɓe laari lewru. Nden bo wodi andal maskiɓe je tabbitini wala no latta ha iri nyalomare nde ɓe heɓata lewru ɗo arta nange mutugo nden ɓe wi'a bo fahin ɓe laari lewru. Ngam majum handi himɓe ringa tokkugo wato sawrol ko maskiɓe ma bo hukuma en hokkata ha dow ko larani darugo lewru. Ngam koda leddi Saudiya ɗam wato ɓe ɓurna himɓe tokkata ko heɗititta nanugo iga hukuma en maɓɓe dow ko larani ɓe laari lewru ma bo lewru daray, kamɓe ma saɗan hande ɓe heɓa lewru vurta. Saɗan ɓe andina larugo lewru hande altine 8 lewru Aprilu lattake ha leddi Saudiya ma bano ɗum tammi lattego ha luttuɗi lesɗe Afrika ma bo hirnankeri duniyaru lewru artan nange mutugo. Ngam majum bo wala no ɓe wi'a lewru arti nange mutugo nden bo ɓe wi'a ɓe laari lewru. Ɗo on ni seɗɗa nder jawabu komin waddanta on ha dow ko larani darugo lewru musamman ma ha lewru Shawwal ɗam ɓurna hukuma en andini dow tammi darago ha yande 9 lewru Aprilu wato yande Salasa. To derɗiraɓe wondaɓe e sare radio ena TV Kode International, ɗo on ni titan jawabu komin wawata waddango on ha dow ko larani lamar darugo lewru musamman ma lewru Shawwal ɗam ɓurna ɗo taskiti ngam julde sumay hikka. Mi ɗela on tokkan wondago e sare radio enanta TV Kode International. Assalamu alaikum.